Min garti gouvernement jikkulobo warti e Khartoum lamorgo leydi ndi ɗum ko kongi horejo jakorɓe Sudan Kamel Idrissa nantini e yesso jahdiyankoɓe Kenyan o wolliti nde hitande ko hitande jan ardiɗo Sudan o foti wartugol gollirɗe laamu leydi ndi ka jonno e wi makko ko ɓuuri yawude woni mahude cuuɗi cawrirɗi jangguinirɗi ndiyam kañum e kuram gam ɗowtude ɓiɓɓe lamorgo ngo e heɓude gurdam lobban caggal ɗi fitinaji o gouvernement Sudan yalti Khartoum e lebbi arani puɗɗoɗe bone o hakkude général Emeti e général Al-Burhan e lewru nayo ɓuuru hitande ujunaje ɗiɗi e noga e tati ɗum caggal nde haɓotoɓe général Emeti ɓantuno Khartoum ka jonno e lewru tata ɓuuru hitande ƴaɓɓine nde konu général Al-Burhan ardiɗo Sudan nantini ɓe kewti lamorgo ngo o kabaru wartugol gouvernement o e Khartoum nantinama sahande balɗe ujunere basi o hiɓɓi asawere nde wakkati ɗum nde fitinaji ɗi ɓuuri hewde e banggue worgo leydi ndi e Kordofan kañum e diwal Darfour andinde ko ɓuuri milliyoji tati e feccere ɓiɓɓe Sudan jaltino e Khartoum lamorgo ngo saabe kippanɗe ɗe ka jonno e wi oni ko fota million goto e mabɓe warti e ɗi lebbi ƴaɓɓiɗi e Khartoum o bone naati e hitande muɗum tato ɓerde temeɗe civil en mayi hen milliyoji yimɓe eggi e nokkuje muɗum